Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Davane kala min bismimono e kelle gadande roɓinde jayndeji alkamisa nogas e lewru avril 2025 bisimillimoɗo kelle gadande roɓinde jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendira leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti koye on rejet de la loi interprétative par le conseil constitutionnel ko kañum rewti nden ɗaɓɓani nde ganduɗa on sardiyanke Amadou Ba tawi sinonoma toon to bawal gendira leydi Sénégal ko yetno e on loi interprétative saabi omo ganduɗa ko kay tigui woni gardiɗo landa Pastef Ousmane Sonko arti hollide wonani ɗum ɗo ko ɗum jonggu fewde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni allundiyankoɓe ɓe ko nonne kadi e yiide jande Le Soleil une décision diversement appréciée goto kala e canɗi ɓe ganduɗa ko kay tigui dillata e dawrugol Sénégal goto kala ana sumbene Sadio ene holla wonande ɗum ɗon ko ɗum pulgu muɗum jande Le Soleil arti hen jayde Rewmi Quotidien ko hen ɓe garti loi interprétative de l'amnistie le conseil constitutionnel a saisi Pastef ko kay saltatan on loi interprétative mo ganduɗa sinonoma toon to bowal gendire leydi Sénégal conseil constitutionnel rewti wonande on loi interprétative jayde l'évidence ɓe garti ko abbi e ujunnaji ɗiɗi temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi lampadaire kuɓɓam woni ko waɗa e falde toon to Kaffrine tawi noon yetaki on commune mbo Kaffrine savi wonande ɓesguji ɓe ganduɗa ko taweteɓe on commune mbo Kaffrine kolliti mettere mumen e ganduɗa ko yetno e ɗin lampaji ɗi ganduɗa jettaki e nder commune mbo Kaffrine kono ɓe garti kamɓe l'évidence ko yetno to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui taweteɓe coalition John e garugol ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Diagne ɓe garti wonande oɗo saaha noon yonnude wonande e ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e kam e ñawoje leydi Sénégal kono noon wawde erade ɓe ganduɗa ko kay tigui goni jaggue dilloɓe e dawrugol ne mbawata wadde jewte pattam lame gam wona deƴal leydi Sénégal jayde source a ɓe garti koye Assemblée nationale définit son calendrier pour la mise en accusation Assemblée nationale ko kañum tigui arti e ɗerowol to banggue wonande golle mum ko yitno e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni jaggue mawɗe gollotnoɓe e laamu Macky Sall ma notoyo lawol ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni Moustapha Diop e Ndeye Saly Diop Dieng payi koye ha joni wasde immunité parlementaire mumen ko noon Ismaïla Madior Fall omo ganduɗa ko kay tigui woni jagorɗo kalfinoɗo ñawoje e dumunnaji ɓennude e laamu Macky Sall ko noon e on mo ganduɗa ko kay tigui woni Amadou Mansour Faye Sophie Gladimo ɓeɗo kala ne wayno ma notoyo e yesso haute cour de justice jayde source arti hen kono ɓe garti e ngal calogol gol conseil constitutionnel saltinima ɓe ganduɗa ko kay tigui woni nde ɗaɓɓande nde Amadou Ba tawi sinonoma toon to Assemblée nationale on loi interprétative saabi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni dilloɓe e dawrugol ɗo e leydi Sénégal goto kala ana sumba ne Sadio hollide wonande ɗum ɗo ko ɗum polgu mum caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko Aissata Tall Sall yaadi mum mbaɗi recours toon to conseil constitutionnel jayde point ɓe garti koye on mo ganduɗa ko kay tigui goni Moustapha Diop gonnoɗo ministre tawi ko kañum joguino ngal ɗon jagorgal ministre kanko Moustapha Diop joguinoɗo ko yitno noon e tagal nde halfinno ko yitno e maskuji ko yete ko cumorde e saaha Covid-19 ɓe garti e ngal jagorgal ministère du développement industriel ɓen ɓe ganduɗa ko fournisseur en kamɓe kala ɓe garti e laɓɓinde Moustapha Diop hollidde wonande juuɗe mum ko labde caggal nde halfinano ko yiide goto e mabɓe kala ala fo ɗo e jewte mabɓe e ɗin duuɓi ɓennude ɗo ɓe teski wonande wadde ko yete ko mbuñaari hakkude mamɓe e on mo ganduɗa ko jagorɗo Moustapha Diop jayde li Cotillon ɓe garti ko un rejet de la proposition de loi interprétative de Pastef par le conseil constitutionnel un cinglant réveil Ousmane Sonko holliti ɗum ɗo hollita tan ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni dilloɓe e dawrugol tawi ko lundiyankoɓe ɓe caɗele hani e ngol to banggue wonande polgu ganduɗa ɓe dañi ɗum e dow ɓen ko noon kadi ɓen ganduɗa ko kay tigui goni lundiyankoɓe ɓe opposition parlementaire holliti wonande ɗum ɗo de ko ɗum araray gam ɓe keeɓi ɓen ɓe ganduɗa fewde e Ousmane Sonko e yaadiɓe mum to banggue dawrugol jayde libération ɓe garti ko yomo ganduɗa ko kay tigui woni Moustapha Ismaïla Madior Fall ko kañum tuma e mbuñaari caggal noon nde wonno jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal goto ɓe ganduɗa ko kay tigui ceeɗi tawi sini ɗum directeur des constructions des palais de la justice holliti wonande to banggue ɗen golle ko yetno to banggue mbuñaari omo no wayno tuma hen kono ɓe garti Assemblée nationale kañumne sini golle mum to banggue
joyo e ɓe ganduɗa ko ministre uji gollotonoɓe Macky Sall ma noto e haute cour de justice o mo ganduɗa ene jeeya hen kanko Ismaïla Madior Fall gonnoɗo ministre garde des sceaux omo ganduɗa ko kay tigoni Moustapha Diop, Aissatou Sophie Gladimon e Ndeye Sali Diop Dian ɓe noto e yesso haute cour de justice e yiide Dian des libérations. Le point actu ɓe garti koye conseil constitutionnel corrige les dérives normatives du législateur mo ganduɗa ko Amadou Ba. Conseil constitutionnel riwti waɗi rejeté on nden bande tawi ko yitno koye on loi interprétative jaaɗo e loi amnesty. Jayndi point actu arti hen jayndi tribune ɓe garti koye les 7 sages renvoi Amadou Ba et le Pastef à l'école constitutionnelle. Jayndi ɓen ɓe ganduɗa koye tribune ɓe garti koye yiide wonande jiiɗiɗo taweteɓe toon to conseil constitutionnel ko kañum nawti Amadou Ba numéro 2 e ɓe ganduɗa ko taweteɓe landa Pastef toon to cuuɗi janguirde koye noon to banggue ñawoje dosɗe ɗo e nder leydi Sénégal jangal nde ɓe calti on loi interprétative mo ganduɗa ɓe nawino tawi ɗum sinonoma toon to bowal guendire leydi Sénégal. Ɓe garti assemblée nationale hande oɗo saaha dartirima gotal gam tigui joyo e ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗe tumaɗe mbawa notade haute cour de justice. Jayndi tribune arti en kono ɓe garti e on mo ganduɗa ko gaddo maro biyeteɗo Moustapha Ndiaye tottama ko yiyete ko willitare heeɓi tawi ko caggal nde totiti caution ko abbi temedde jeeɗiɗi millions e copreje men fond CFA. Jayndi le témoin quotidien ɓe garti koye e joyo ɓe ganduɗa ko jagorɗe tawetnoɓe laamu Macky Sall ma notoyo lawol caggal nde hanki o assemblée nationale ne wayno holliti wonande mabɓe daro e haute cour de justice ene jeyani Moustapha Diop, Amadou Mansour Faye omo ganduɗa ko Aissatou Sophie Gladimon, Ismaïla Madior Fall. Ɓe garti ine wonande ñande ɗiɗi lewru mai mabɓe mbat ko yitno ko e ittude immunité parlementaire mabɓe aljuma jeetati lewru mai mabɓe mbat ko yete ko mise en accusation. Jayinde témoin quotidien arti hen jayde l'observateur ɓe garti koye ngol calogol ngol conseil constitutionnel sali on loi interprétative mo Amadou Ba saabi jayde l'observateur yiide wonande la sage décision et on article 1er de la loi 08 2025 mo ganduɗa sinoma toon to bowal guendire leydi Sénégal e on séance ñande ɗiɗi lewru avril 2025 saabi goto ɓe ganduɗa ko kayti goni dilloɓe dawrugol Ousmane Sonko holliti wonande ko polgu e dow ɓen ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe ko noonne kadi kamɓe lundiyankoɓe ɓe kolliti ɗum ɗo holliti tan ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni jooɗiɓe e laamu ngu caggal nde ɓe dañi polgu e dow muɗumen. Jayinde las quotidien ɓe garti koye kan haala e on loi baɗaɗo rejeté e o ɓen ganduɗa koye tawi ko yamiro conseil constitutionnel saabi jayinde las artude yiide wonande les sages adopte le camouflet. Ɓe garti koye ɓen jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ko sage en toon to conseil constitutionnel garti e salade wadde rejeté on loi saabi e yiide jayinde las quotidien Ousmane Sonko holliti wonande ko victoire polgu ngu heeɓi ko noonne Aissata Tall Sall e yaadiɓe mum kañumen ne cumɓe ne cadio yiide wonande kon recours mo nannuno ko ɗum tigui woni ko sina toon to conseil constitutionnel. Jayinde suite quotidien ko hen ɓe garti on loi d'amnistie du 13 mars 2024 5 sages récuse l'interprétation e yiide jayinde suite quotidien on loi mo amnistie mo ganduɗa heeɓino ɗum hani jalti ɓe ñande sappo e tati lewru mars 2024 taw ñaƴi ɗi e nogas e nayyi caggal nde o artira toon to bowal guendire leydi Sénégal. Conseil constitutionnel salima on loi interprétative mbo ganduɗa koye ɗaɓɓande Amadou Ba taweteɗo e landa Pastef sardiyanke toon to bowal guendire leydi Sénégal. Jayinde le quotidien ɓe garti ko e projet de loi Amadou Ba décision sans interprétation yiide jayinde le quotidien ɓen ɓe ganduɗa ko sage en taweteɓe toon to conseil constitutionnel ko kañumen diwti calti wonande nden ɗaɓɓande nde Amadou Ba kono ɓe garti e APR kamɓe kala ɓe kolliti wonande ɗum ɗo ko polgu ngu alda e guule caggal nde ɓe mbaɗi recours mo ɓe nannuno toon to conseil constitutionnel ko noonne ceerno Alassane Sall gartude e yiide wonande l'abrogation partielle de l'amnistie est impossible wona hunde latotonde wawde wonde e on loi mo Amadou Ba nannuno ha ɗum sina toon to bowal guendire e leydi Sénégal. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV ɗum woni ko min noɓinnomon e kelle ganade robino jayde je subaka hande o adi men ko janggo so hawre wele dal.